oɗo saha noon Cap Vert kañum heeɓi ko toɓɓere wotere holno ɓe kaani wadde ngam folde mataw ngal diɗɗal Dieynaba Soko an gadortomi hade mi yaade e Yoro. Yo andi Cap Vert kam no natiri ni wonko holliri ko adi ko fof ko pellital mawgal ko adi ko fof woni ko wiite ko fulla mawɗo woni boɓe nawi toon gonga ni Uruguay wona Espagne kono Espagne wona kipputo ko so jii hande Espagne hakkude mum e Arabie Saoudite so Cap Vert wawi darade darto Espagne wadde so darima nden ɗon dar ne wawi dartade Uruguay kañum hayso woni kayni hayso ko toɓɓere wotere ɓe daña ɗon soɓe jii hakkude mabɓe e Arabie Saoudite wonko ɓe dañi gam kayni ɓe mbawa wawde ɓennude saabu en jii kamɓe andi so ɓe darima nden ɗon darde nde ɓe dari hakkude mabɓe e Espagne ne wawi wode ko ɓe dañi hay sinno ko toɓɓere wotere ngal ɗon pottal hayso woni weeɓata saabu Uruguay kañum no kippu mawɗo te eɗen gandi enen foof latinoji ne metti fettidde saabu sa woni Cap Vert ɓe ngala ɗen ɗon doole foof wadde noon ko bolok ba moɓe gadduno yoɓe darto hen ha tiiɗa ɓe ɓeydo tengtini ɗum gam kayne wawde wodde koɓe dañi ɗo eyo hanki noon Côte d'Ivoire fiidi Allemagne e ko sakkitorde nde noon ko Allemagne heeɓi polgu e dow sukaɓe MS Fayɓe an Oumar Mamadou Sow mbiɗa sikki hanki nde daroton kawodiral ngal aɗa wonduno e ɓiɓɓe Ivoire naɓe a yeehi toon to États-Unis holno ɓe guurdi kamɓe polgu ngu Allemagne heeɓi hanki e dow Côte d'Ivoire. Eko bettere mawde so Allah aysatu ɓe guurdi ngal ɗo kawral jebbi e maɓɓe pottital toon to Times Square ko to ganduɗa ko e nder New York eɗen gandi eɓe kooli noon no feewi nde tawno kawral cehilagal ngal Côte d'Ivoire France ko ɗon ɓe tubnino e wiide so tawi ɓe mbawi folde leydi France ɗi ala kay mbawi dartade Allemagne hol ɗum e ten jii kadi kawral ngal yaari no annama kawral Sénégal France ngal wano ni ko ɓoyani bar dartima ko moƴƴi dawal gadanal ngal kamɓe kedno yeeso kono en jii kadi ha joni e caɗele way taw tawno tamen artude hen e chaque e kala kawral ngal ganduɗa hande gootiri e leydi Afrique foolama sa ƴeewini ma mbiya ko eltoɓe kippu mbaɓe pijjata o fiitaɓe yiidi wodo ko janggi e kawral ngal wodo ko yii hen waɗa wayloji ete taw enen eltoɓe men ɓe mbatta ko français wiyata ko adaptation mayri yaadude e ko waɗa ko wadde hanki Côte d'Ivoire naɓe ɓe ko bette mawde ɓe keeɓi koko hepti Sénégal ko hepti Ivoire naɓe ɓe mbiɗa goopi ɗi mbaɗi goopi kewɗi mbaɗi e sa ƴeewi o marqueur doublé o ko remplaçant ganduɗa hoorema ko na ari vraiment jiiɓi ko wonno toon ko fof elto men no jogui ɗen ɗon caɗele wadde ko bettere kadi no mbi goopi ɗi fof ɓuuri hen mettude yimɓe a dañi partangeji wadde loggi a waɗata an mbeɗa sikki ko adi graw woni haaldude hanki tan mbeɗa wiyatno mate Pape Thiaw mataɗa a yeeɓi nanggalsman changement ji ɗi o waɗi ɗi wadde MS Faye kañum nene so ƴeewi no changement nanggal saabu ɗum ko no Omar wini ko garɗo natɓe wattanɓe kañum ɗum nini a yawat change ude e fettiyankoɓe ma nden sa ƴeewi neɗɗo ne yarani no hannirta ni yaltin mo nanna ko ene wayno tan ko hawri ko kaldume e Yoro hanki caggal kawdiral ngal en jewtiɗi hen kanko feli ko MS Faye no no pelduɗen Pape Thiaw ni Yoro bomi arema joni kono keɗoɗen taw kanko MS Faye o suuti kongi caggal kawdiral ngal garten un peu de frustration ko e cehdele gondumi sabu ko minen gadi loggude kono e wattane min loggama ɗiɗi haynde Allemagne itti loggol ngol min keeɓi feere nanude loggol ɗiɗoɓol kono min loggani nguɗo polgu Allemagne ɗum hollirta ko kamɓe ɓuuri wowde pottite baɗe ni aɓe gandi kadi aɓe laaɓa no feewi holno ɓe loggirta soɓe keeɓi balo hay e dawal ɗimmal ngal amin mbawno loggude gongol kono min keɓani loggude kamɓe nde ɓe keeɓi feere loggude tan ɓe nanno ɗum kono ɗum foof e waade noon amin jokki ɗaminade alkamisa mamin jawtu e dawal sappo e jeegom ɓiwal ngal aller chercher notre qualification jeudi. Yoro andi taskiɗa kawdiral hakkunde Côte d'Ivoire e Allemagne mbiɗa ko eltoɓe Afrique potani niveau tolnidaka windi ɗum ni to binduɗa ɗum mi windi ɗum ni to wiyete X e Twitter mi wiɓe enen to équipe aji men ɗi tolniɗo eltoɓe ɓe tolnaki toon ko ɗum woni probléme men sa daari o gonnoɗo entraîneur Allemagne Nagelsmann duuɓi sappo omon elta o waɗi Leipzig o waɗi Hoffenheim o waɗi Bayern de Munich équipe ɓurɗo mawnude Allemagne duuɓi ɗiɗi o ƴetti équipe nationale kono mate wona expérience o woni ko ɓe kamɓe Allemagne walla diɗɗe hono européen ɗi kamɓe ɓe gowti tan kadi tawede pottite mawɗe mbaɗe ni hen ɗum hande wona ɗum ɗon aɗandi wona ɗum ɗon enen eltoɓe men ɓe ɓe puɗɗirto ko to neɗɗo foti gasnirde ɓe puɗɗirto ko équipe nationale équipe nationale ko
a fettata ko ɓuri mattuji 10 hitande nde so ala tournoi mawɗo so ala coupe d'Afrique ala coupe du monde a fettata ko ɓuri laabi 10 so tawi no a yeehi wadde mbiɗa ko formation heblo mabɓe ngo ene ngakki non aɓe keblo comme no heddiɓe ɓe diplôme mo heddiɓe jogii ko kañum ɓe jogii kono eltoɓe men ɓe puɗɗito ko équipe nationale sa yiɗi hebde expérience a ƴettitu club sa ƴetti club championnat ren ko 38 match pettata sa waddi heen coupe de France ligue des champions ma wat 60 match hitande kala sa waɗi to duuɓi 10 ayi expérience mo keɗata sa yehi a ƴetti équipe nationale weeɓat mais an puɗɗitoɗa ko équipe nationale ayi hanki ni an mbiyata ko Emerse Faye o wiyete min mbiyatmam ko Emerse Fayi ko payɗo han sa fayi tan a fiyata ko ɗum woni goto Simon Adingrane kañum ne fayi o felama de saabu o heɓno feere loggude kono o loggani mi wi e réseaux sociaux ji ɗi ɓe mbi wona Simon Adingra dans Adingra ne woodi ingrat ko ɗum bonnini mo kanko bonni mbatte maɓɓe fof d'accord kanko woni Ismaïla Sarr maɓɓe mon fof ne jogii ɗum woni jogii jassone Ismaïla Sarr bonɗo min wima noon Oumar holko jiɗɗa ɓeydude heen allo mbimi wasde weltade kodiɓe e yimɓe ɓe fof no jiiri ni Adingra no pepe tottir ɗum ni balore nde hay goto wondano ɓe sikki elle wonmo kaldanoma wi kañum in sikkini Afrique naɓe sin piiji wayni hay colonisation goɗɗoɗan ko hande ɗum hedde koye ma a joni iwani voilà ay no wiyama kadi makko sumama saabu Côte d'Ivoire naɓe beltaki ɗonni kadi min jokkodiri e jonni toon musidɓe men Zowa wi on kabaru kam woda kono Côte d'Ivoire naɓe beltanaki baytel beltanaki mo Tunisine le ɓiɓɓe Tunisine beltaki e diɗɗal mumen kawodiral maɓɓe ñalande arane ɓe mbaɗi ɗum ɓe logga 5 e Suède ɓe keeɓi ko gotel hanki kadi ɓe kawama kadi ɓe logga ko 4 e caggal kawdiral maɓɓe aranan noon eltowo maɓɓe o lomtinanoma ha Hervé Renard heɓti diɗɗal ngal emin ɗaminunoma taw kono koɓe logga hanki heewide kamɓe kam hankadi ɓe jooɗima ɓe natti tawede kawgel ngel kanko tan welti hen holon kanko tan welti hen Hervé Renard eltowo ujunaji 50 € totteɗa ɗum e matchuji ɗiɗi kanko o fiyat ngayel mi wima noon eyo enen siften kuɗaɓe kala wona probléme coach ɓe jogui probléme fettoɓe ɓe jogui kamɓe ko fettoɓe maɓe goni ɓe mane mbayruɗa yiide ɓe mbaɗi pottal ma ngal guila coupe d'Afrique ha joni kamɓe kay ɓe mbi ngal diɗɗal gotal woni ngal ganduɗa hitande foof walla kala nde kawguel manguel adunaru waɗa ɓe tawe kono kamɓe meeɗa ɓennude hikka ɓuuri bonde dawe gadane ɗe Oumar konngol arte ma eyyi mbimi aɗa andi neɗɗo ina arani mbasa ɓennude dawal kono darna koyɗe ha ande kam a ɓuuri joni tan kono haptima no wajo wiyanno ni kono Tunisie ɗo woni ɗo ɓe kooti kono kam ɗiggoɓe ma garte moɗon Aissata saabu ngal mburu kay bituji jeenayyi ɗum ni kadi Allah yoɗani hay équipe yimɓe bomin cabbotono émission ngaji men haade coupe du monde o en mbiyanno Cap Vert so waɗi tan hay so fiyama tawde yeehi gotel ma yimɓe beltan ɗum kono en jii Cap Vert woni waɗi ko andi ko bettere vraiment Tunisie feññini ɗo ede Hervé Renard kayni eɗen gandi ari kono mataw tawi ko ɓuuri bagal yani e woyndu ha gasi ɓuuri bagal yani e woyndu ha gasi eɗen gandi no haalde noon haala fettoɓe mawɓe tawaɓe ɗon hikka e kawguel ngel ɓe mbaɗi gueɗɗo payɗin eɗen kulani Sénégal haalande kañum loggi 2 kawdiral muɗum battidingal Messi kañum ne loggi 3 Mbappé kañum ne loggi Vinicius hay hande Yamal hay wonmo loggani eyo man gar hen wonmo loggani Cristiano Ronaldo jiɗɗa haalde ko on jiɗɗa innude mi faami minum innane e goto tan ko wonmo loggani yoro a fuɗɗata ko to poɗɗa fuɗɗirade a fandata koye Sadio Mané ma ala Cristiano Ronaldo wona ko ɗum wiyete min mi haalani inde yoro kam so yiiɗi ha joyde mo wuuri ko ma yimɓe ɓe paabo Arabie Saoudite jaɓata ayi ko waɗi ko o juulino marque ni kono so yiiɗi ha joyde mo mbimo ala an kabato ar ko ni mbaɗɗa amen rawane wadde weɓata wonande Sadio kamɓe ɗiɗo fof ndendi diɗɗal noon to ɓe pettata mataw ɗo joni ɓe cuwa yitude lawol paaɗo e dakaji ɗi kono hawnaki ma ɓe ɗiɗo ɓe gumtani taw maɓe gumtu Allah jaɓi maɓe gumtu eyo ene wayno noon gasi ha laaɓi ko dokkene ɗon e waktuji mataw tan min jetta on tan heɗogol mon lobbol jetten hoɓɓe men Yoro Mangara yettama Dieynaba Sow
kam e Oumar Mamadou Sow yettama kanko noon ma o artu e kabaruji jonde nde eltoɓe ɓe mbaɗa eltoɓe Sénégal e Norvège a jarama Oumar Mamadou Sow onon on jarama tedduɓe